yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon ene gonirɗon on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere mone mon foof ɗo woni salminama e oɗon saaha tawa ko salminago wondugo e needi e newade caggal yettude Allah en juuli e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kono kadi en jetti jignaɓe meɗen en ñaguima nde Allah yurmoto ɗumen yaafo ɗumen kañumen e mayɓe julɓe kala bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV en garti kadi e kattanɗe joom mbaɗe bawɗe o e wadde no gowɗen wadde e kala mayirɗe hitande hande kadi en garti e spécial plateau 31 décembre e oɗo 2024 ɗum ko caggal nde gollodirɗen fodde hitande Allah hokki en e cellal e gurdam ha en tawtorama kadi mayirɗe nde ɗo hitande eɗen mbaɗa kadi no gowɗen ni wadde tan e kala saaha no Pindi Média wowi waɗande on ni kono kadi rédaction o e hoore muɗum ha tengtini e gollotoɓeɓe e kuuɓal eɗen gowi e kala mayirɗe hitande garen garten e ko ɓuuri mantinade e kabaruji e nde ɗo hitande ɓennude eɗen gandi rétro eɗen kewi wadde ɗum e kala saaha garten e fannuji kewɗi ma en gartu e dawrugol ngol ma en gar e faggudu to banggue rendo to banggue jangde to banggue cellal to banggue fina tawa banggue coftal ɓalli ha e banggue caggal leydi ɗum ɗon foof eɗen gandi woodi no tumaji ɗi ganduɗa mantinima no fewi tawi kadi nane haqqillaji yimɓe ɗi te kadi yawata yaltude nde tawno ko gueɗe mantiniɗe e nde ɗo hitande ɗum noon enenne kadi en gartat pacciranen hen bandiraɓeɓe e hakke ko ciftorɗen sikki ala noon en mba artude hen foof kono noon wodat tan ko cuɓiɗen en gari hande noon ko yewtere nde no herori ni ina ɓurti boom saabu noon eɗen gondi ɗo e mawɗo men mawɗo galle o Abou Samba Diop mo ganduɗa machallah enen foof ko kanko huufi en kadi eɗen gandi kala ko ina doga ɗo e Pindi TV caggal Allah e nelaɗo muɗum ko darde makko machallah o ɗowi en hen kadi kono kadi o waɗe men kadi ko ganduɗa kala ɗo jaaɗen eɗen mbawi hen gollade golle men ɗe no hannirni eɗen jettamo e on banggue kadi alay saago sen joddima e makko o mbiyen yewtere nde ko nde heerinde nde wona he kala e saaha e fin d'année kono noon hande kadi ɓuuri wonde yewtere heerinde eɗen belti hen kadi no fewi e joɗodade e makko nde tawno so tawi a heeɓi fartange e fuɗɗade e golle e juuɗe neɗɗo ha heeɓi wonɗo tolniɗa ha a watti ɗowde yewtere a joɗodima e muɗum ɗum ɗon ko fartange mawɗo mawɗo en jetti hen Allah kono kadi en jettimo no fewi kanko Abou Samba Diop ko wona ɗum eɗen gonde Elage Bassar kañumne machallah ko neɗɗo mo ganduɗa oɗon gowi yiide ayaw mum kono kadi Mouhamed Ndim nanɗo bammodi kadi ma tawtu ene plateau so hawri e welede Allah ɗeɗo jeese foof ko jeese ɗe ganduɗa oɗon gowi ɗumen yiide kala e saaha ɗum noon bandiraɓe mbiɗen ko eɗen gummo e 2024 eɗen natana 2025 saabi en gari kadi en gardi no gowɗen wadde ko adi foof haade men natande toɓɓe ɗe mbiɗen ɗe e ɗiɗo fannuji ɗi kalmi calmodiren e ɓeɓe gonduɗen e plateau o ɗum ko caggal nde calminɗen bandiraɓeɓe moni foof kala ɗo wawi wonde tan kono kadi en calmini heddanɓe en to banggue kaɓirɗe ɗe ko adi foof ko mawɗo Abou Samba Diop calmodirten ɗum noon Abou Diop gorko mo Guiye a salminama a juurama caggal yettude Allah e julde no laaɗo makko ɓurnaɗo windere en jetti jignaɓe men e jignaɓe men sernaɓe men e sernaɓe men Allah wurni en ha en tawtama nattirde nde ɗo hitande hesere Issa Yankore nde mbaɗɗen hanki yewtere to haalirde guenniyankore dole Sénégal yebde nde mawɓe mbiyo kalane beelemo gonɗo hakkude koddigal Issa Yankoɓe e enen jaaɓede ɗum l'islam enen ndiɗo leydi gotiri leydi ndi yajani no fewi kono gondigal men no moƴƴi no yooɗi e no yoga e leyɗele so ɗi ñalawmaji mbaɗi ene waɗa fitinaji wona leyɗele banggue julɓe so tawi julde koye ko Allah taski waɗi ne waɗa fitinaji jiɗɗen wiide ko koddigal mabɓe wona koddigal belgal wona koddigal jongal Allah dandina ɗum e nder ndiɗo leydi guila ɗum fuɗɗi mbaɗi hen tarih mawɗo e soji mawɗe nokkuji kewɗi ko wi tan en tawtama nde ɗo hitande nde gonɗen e mawninde yaarude e mabɓe kamɓe ɓe ganduɗa koɓe hoddiɓe men sen dañi teddugal eɓe jeeya hen soɓe dañi ñalawma eɗen jeeya hen noon natirde ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi yo wonanen hitande jaam hitande kisal hitande cellal hitande ɓamtare juurde balɗe moƴƴude battande e arsugo jaaƴu e pamudel hakkude ɓesguji men e wondiɓe men e yonte men e kala kala meɗen en jetti caggal ɗum en jetti e Daouda Moussa Dia masaba muɗum saabi ha ko daña ɗo ko daña ko wooda kañum e mawnum hawno Moussa Dia en jettiɓe en jarnimamaɓe e wandare mabɓe rewɓe
ɓe ganduɗa ko kañum goni miñiraɓe mawnaɓe yaadiɓe mabɓe sababude neɗɗo goto no wawi yidde so tawi heddiɓe jiiɗa wodana wayi en jetti sokhna Aminata Banda debbo e sokhna Guley en jetti kamɓe kala wondude e mo ganduɗa ko ceerno Alassane e ceerno Abou e kodda hono Hawwa en jettiɓe jarnimamaɓe en jetti dendagal bandiraɓe ɓesguji mabɓe foof en ñaganimamaɓe jaam en ñaganima hawno jaam nde wotere walla ɗiɗi e jayɗe mbi ɗum kañum woni meilleur entrepreneur ɗo e leydi men Sénégal ɗum ko beelamma so tawi ko ɓiɗɗo Sénégal najo jeeyi ɗum ko gollowo mo haalata mo dugata haalata ko boni so wiyamata ko muñowo jaafoɗon mi haysoɗa yewta nde mi arta on banggue kono ɗum ko yettude gollidiɓe onon wonɓe ɗo ɓe ganduɗa ala fof sarɗi ɓiliɗo hakkudaɓe e moɗon sowona sarɗi yidde on koye mon e ɗemgal mon e leñol mon e jogade paandale mon e jogade fimde ɗum ko fimde hakkude mon e koye mon kono wona jobdi jagui ɗo hay goto wona intérêt jagui ɗo hay goto yimɓe dawa jamma ɓuuɓol jaggani ɗumen nangue suwani ɗumen mo kala ne waɗa ko foti wadde ko waɗa kadi ko fotani wadde ko waɗi ko fotani wadde ko ha feewa kono jagguir ɗum ko kañum jeeyi no mawɗo Bayel Samba ten go komo lawa Samba lawa maire hewno wiide jeyɗo bonnata jeyɗo bonnata jeyɗo bonnata wadde on jaggu ko non jeeyi ko ɗum saabi mbaɗon ko mbaɗon ko Allah jogui jobdi yo yoɓon jobdi moƴƴiri junno balɗe moƴƴire battande wonda e cellal ɓesgo e asugo jaaƴo wooda e paamudal hakkude ɓesguji meɗen ko wona ɗum ko koɓe sababu men saabi eɗen jokki en goppani hayso ko goto woni yeeɓiyankoɓe e heeɗiyankoɓe ɓe ganduɗa eɓe cuuɓi hayso en mbawa hayso en ganda hayso kalten ko no ñawi kamɓe no sella e mabɓe noppi mabɓe sen kaali ko boni Allah wattanaɓe ko moƴƴi sen puujima ɓe muñana en sen kaali ko wona noon Allah wattanaɓe ɓerde mabɓe ɓe jaɓa ɗum ɓe jaada e men eɗen jettaɓe jetto jiiɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi jamma noon e ñalawma suka hene mawɗo e debbo hene gorko noon ko yettude e jarnade mi arte ko mawɗamen goto wiyanno min sa yetti wonɓe radio mi teskima nden RTS nde woni ka goto adda yimɓe foof ina dawa gila 4 heures du matin o wi chauffeur ɓe waɗi bato o wi son jeeyi addoyde yimɓe ɓe on mbendoyi ha on mbendoyi gacce haaloɓe gaddon technicien ji o wi son mbendoyi hoto ƴette hay haalenka goto ƴette technicien ɗi gaddon mbiyata ko saabi o wi technicien ɗi gari ma kuɓɓoraji ngo pawa kolli pawa gacci mo gona heɗade so tawi haalen koɓe gari technicien ji gaari wawa yaade wadde ɗan gandi technicien ji kañenne gaga pellital mon onon haaliyankoɓe e coftal mon technicien ji ɗi ganduɗa ene jarliti kadi mbawi ko mbaɗata ko kadi ne laaɓideede wadde jetti fof en kiɗale ɓennuɗe ɗe la 2021 haaɗo yetta ɗo yo Allah lamɗo baddila en sona en wasa wattude hono ko wanno ko saabu ko ustade wona ɓeydade noon ko yettude onon wonɓe ɗo ɓe onon ardiɓe ɓe e adaɓe saabu yankinade on e nunɗal mon elle onon wiyaɓe kono ardiɓe ko onon goni ardaɓe sababu woni jabde wadde ko gardaɗo waɗatno mo gardaɗo walla ko gardiɗo fonno wadde ɗum fof ko jogade haqqille famamuya haqqille hendu haqqille gondigu e haqqille jokke endam alam ka juuti salamu aleykum a jarama Abou Samba Diop haala ka no juutidini fof ko noon way wadde fayida machallah ɗum ɗo ko gartam mawɗam joɗɗaɗe ma aussi ma en gartema joni joni e ko fate toɓɓe ɗe Elhadji Ba Sarr a salminama a salmitama sokhna Halima mi jarnima no fewi kono en jarni mawɗo men kilifa men mo ndunɗen plateau kadi ko weltade vraiment huccidde dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV gam vraiment filandeɓe oɗo plateau spécial biyeteɗo 31 décembre mo ganduɗa ma ko hen tigui hitande 2024 jogori waynade enen payane 2025 ko ñagade Allah subhanahu wa taala joom baɗe bawɗo baɗo ko hande joom sutoro aduna e lakaro yo wallu en ha 2025 wona hitande welde taw kala ko metti ɗo joguinoɗen e kitali ɓennuɗe taw 2025 o nattan ko hitande vraiment welam e ɓamtare e udditare e kalis kewɗo surtout voilà en tout cas 2024 wurino jawde 2024 wuri jawde 2024 kay 2024 ne lammi tot kay 2024 kay Allah hanu ɗum ɗon tan ko ɗon Elhadji Ba Sarr a weltanama gorko mo tulde Dimat eɗen gondi ɗo e aussi miñi men Mouhamed Dim gorko mbo fonde gande hande kam mi wasa nawdema tulde Dimat tulde wuro Abbaten mi salminima sokhna Alim mi salminima ko moƴƴi mi salmini doyen Abbas mi salmini jinnaɗo men mo ganduɗa ko Abou Samba Diop
mbiruɗa ni ɗum waɗi hannde eɗen ɗesi netade seeɗa tawno so tawi a joddima kilifa ma jinnaɗo ma wodat kadi no mbaɗa ɗum noon ko jogade weltare no fewi vraiment hannde surtout kadi to banggue amin e ceerno ma kadi sa huccodire e ceerno ma surtout no fewi ɗum fof so fayima ko jogade weltare no fewi no fewi no fewi vraiment e jottidade makko ɗo salminde aussi omo ganduɗa ko Ba Mody mo ganduɗa men ndende mum yewtere nde en calmini dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ko yeeɓiyankoɓe haalirde yeɓirde PD TV on alima gonɗen koye sakket wonande hitande 2024 noon ko ñagade Allah dendagal ɗo waktuji seeɗa heddi 2025 walla waktuji seeɗa tan ɗum noon eɗen naata hitande hesere en ñaguima Allah dendagal ko wonno goƴƴaji e caɗele yo Allah nawru ɗum e hitande ɓenndude dendagal projet ji eɓɓoji ɗi joguinoɗen Allah waɗa ɗum kadi ɗum laato e hitande fande noon ha ɗo e yeeso mbaɗanni min garto hen inchallah ko noon ha ɗo e yeeso ko noon Mouhamed Ndim Anna weltanama voilà ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo woni plateau o Ba Mody en mbima tawtu en joni joni o natanen bundi yewtere men tawi sikki ala gadortoɗen koye mawɗo men Abou Samba Diop Abou Samba Diop oɗo 2024 ko 2024 mo ganduɗa dawrugol ngol ina mantini hen no fewi ma mbiyani ko yimɓe ponno gollade e ko fonno wonde foof ko dawrugol ngol natti hen ha yimɓeɓe goƴa mumen foof ko dawrugol yiyama noon e 2024 o ko ganduɗa meeɗaka yiyede e Sénégal to banggue ruttitade walla wiide rétro en ji en dañi hoorejo leydi kesso mo ganduɗa duuɓi muɗum ko ngol ɗo woni lawol gadanol ko hoorejo leydi ina daña fodde duuɓi makko ɗi kadi ko lawol gadanol kadi hoorejo leydi kadi mo ganduɗa kañum toɗɗa o ummo e prison faya palais lawol gadanol kadi to banggue hakkude makko e Ousmane Sonko gardiɗo landa totta goɗɗo dewɗo e muɗum sababune mum ronkude kañum yaade totta dewɗo e muɗum gardiɗo lando e hoore muɗum wona kañum woni hoorejo leydi lawol gadanol kadi e Sénégal hoorejo leydi woppidde tawa jeyaka e sumgoji ɗi ɗum ɗon foof ko hunde ganduɗa ko wiyete ko inédit e nder leydi Sénégal ɗum ɗon Abou Samba Diop ina jeeya ko ɓuuri mantinade e nde ɗo hitande a jarama Halimata en goɗɗoɗa hen gandal mataw ko teddugal tan kono kala komin ponno haalde walla komin jeeɓirtano walla ko yimɓe pardano emen nane moɗon on batti ɗum haalde on batti ɗum wadde ko yettude Allah so neɗɗo dañi ɗum Allah ne andi kadi sonano poste wawnere moon mi jottako ɗo so wawɗo haalde kon kalta wawɗo haalde ko on ganda ko heeɓi noon mboɗo heewi wiide janggowo goɓɓe yo Allah hokku ɗum liggude jangguinowo ɗum o saabu sa wattani sa liggani jangguinowo o a suwata wawde c'est-à-dire yimɓe so janggi neɗɗo jangga karate sa wattani libde mawɗo ma tan ko keddoɗa eyyi kono kabu wattude libde marawne ma hawnono min de yawanta min de ganda taɓimo donc noon jettimo ɗon Allah yetti on ɗon ko kalɗa ko to banggue Sénégal ala ko ɓeydami hen événement ji goɗɗi mbaɗi ɗeɓɓi waade ni kono yettaki ɗo par exemple l'an 2000 ko mbiɗa ko 21 fayi joni mataw ko ni Allah sifondiɗo leydi koko nananoɗen yoga e leyɗele ken meeɗa yiide ko kañum woni kon ɗo ko wonno e de 60 61 Patrice Emery Lumumba Congo naati kaso woni toon landa muɗum yalti woni pam e ko nandi hen ko seeɗa tan leyɗele goɗɗe nanoɗen kono meeɗan yettade ɗo ngal baɗal bangal noon ko hendu heesu nandu e nder leydi Sénégal to banggue dawgol to banggue dille mbaɗino ɗo ha heewi kono ɗe jettaki ɗo dille ɗe jettaki ɗo sabu hakkude Senghor Lamine Gueye ɗo dille ɗe puɗɗi leydi Sénégal e sefi o fusi BDS yo sose yaadunoɓe wondunoɓe kabda gondi musiɓe kusumo naati hakkude mumen boneji naati hakkude mumen sernaɓe naati yaade ɓeega ɓe yaade ɓeega kono foof dey a yettanoki ɗum caggal mum événement 62 motion de censure baɗɗorate première fois deuxième waɗi réussir yettanoki ɗo tataɓal ngal e grève 68 temps Djibo Ka en nde gardi grève yalla yumeya fo ana woni étudiant ji yettaki ɗo ma bononde jooɓen yettaki ɗo nawgol Samba Julde Thiamen ɓeɗo Landing Savané en Abdoulaye Bathily en yo mbat service militaire par force ɗum fof waɗino e kono noon jiɗmi wi tan ko yettaki ɗo ko yetti ɗo ko noon ko hendu ɓooynu duñde to banggue yonta ga o ɓeɗɗo leydi ɗo tolni ina yeeɓa ko yiɗi wadde e sahaji garoji e yolta belsidaro mo teskaka jafɗon konngol ngol
mi haaldi ɗum e Amadou Moussa mi salminimo de passage ɗo woni fof mi seanoyi wiide guila lan 2017 18 wonde caɗele mawɗo leydi Sénégal président Macky Sall e caɗele APR Benno Bokk Yakaar ummorto koye e Pastef mi seano ɗum haalde ko radio kalami nde kalami ɗum nde yimɓe ɓe taskanoki ɗum ɓe gondumi ɗo ɓe suwaɓe ɓe non ɓe ngala mboɗo yetta noon Alassane Ba koye radio kalanmi kala nde min kaldi hunde o andi ko ɗum gonga omo heeratema o wiyami a jahama haali gonga ɓeɗo ko yonta naatiɗo karalla kese kanko Sonko nde woni e poɗe West Foire tawnomo toon ko kaj eɓe mbaɗa batuji tawa yimɓe jiyata enen pamɗen politique ko meeting na waɗa pamɗen politique ko potten galle kaari wiya on heewi dole eɓen pewja guitta neɗɗo yo naati hen hayso jeeyaka e mabɓe ne ƴetta no ñukki noon addana hen mais nde ɓe jiiti kala kese ɓe puɗɗi tan ɓe goni koye batuji mabɓe yimɓe jiyata gandata ɓe kalata ɓe paamodira ɓe mbaɗa ko mbawi koɓe gatta ɓe ndeeƴa ɗum betti bandiraɓe heewɓe nde kalangal Alassane mboɗo wiya ɓeɗo ko naggam ɓe woppuɓe wona ɓe min kuli ko karen donkuɓe ɓe paam ha nde téléthon nde passé waɗɗo téléthon ɗaɓɓude kalis o heewi noddu Alassane Ba wima Alassane ɗinan mi wona somi haali men ɓeɗo ko sukaɓe tan so piyama tan goppat wona ɓe kulɗon mi ñam Daouda Diago komomi kalda e ɗum ɓe koɓe so mbaɗami tan goppat mbimi téléthon ɓe mbaɗ ñalawma goto ɓe ndendinde temedde million ngaji ɗum ko cikonto ko sono miskineɓe mbaɗi ɗum o wi Allah mbimi ƴeew kalisaji so bertanoko no foti jogonnade leydi ndi e gueɗal ɗimal ngal ƴeew source holto kalisaji mumuy ha naata leydi ndi wadde ɓen hucci kon ɓe mawɓe hellifaɓe ne jogui ɗumen ko wona ɓeɗo e kanko hakkille makko aten tan ñande Ousmane Sonko naati alarba première fois o ari o wi kam joni hono ɗum koko hono paamiɗa ɗum mbimi paami ɗum o wi caggal nde o faami ɓeɗo ndeke ko ñiɓiɓe ɓen ndeke ko tiɗɓe mbimi paamimi ko yo laamu accu mum o wawa sokede so sokama leydi bonat ɓe mbanno sous contrôle judiciaire ko radio kalami Alassane wi kam est ce que wawi haɓɓe Mamoudou Saleh paale o kan haala mbimi ala o noddi Mamoudou noddismin ɗo emin jooɗi Mamoudou wi kam ko mbiɗa ko holno min mbaɗata mbimi laamu haalantake no waɗata mbimi sinno koye Pulaar mbiyen ko so cuballo yiiɗi maɓɓude faddu o so jaggi majje ma weddo on jinno maɓɓude pewtaki gacci a pewno ko ɗon Mamoudou Saleh kaldu ko paale woni min jooɗi ɗo min mbaɗe sous contrôle judiciaire goo saaha o moƴƴani Casamance fusi wawlaɓe ɓalli ɗi nguli ko bandiraɓe yaadiɓe heewani jaa hen ɓen nan ɗo hannde ne ŋaaña ɓalli ne mbawi nattude gamme gaga yantude hen ko gueɗal gotol ñaawima ɗon mo Adji Sarr on pawti ha heewi uste haala ko goppan so haala leydi fusat ko yiɗi wi tan wona wiide yeeyde gandal somi social mi tawi mi haali inde Alassane Ba mi haali Mamoudou Saleh mi haali par ce que mboɗo gomɗi mbaɗade ko kalnomi hen ko wadde ko yimɓe ummiɓe guila law gummoyi yurnade leydi ndi goo ɓe goni koye impôt et domaine koɓe inspecteur aji ɓe gandi joguiɓe ɗo galleji ɓe gandi joguiɓe ngaluji ɓe gandi yaɓoɓe ɓe gandi ɓe joɓata on banam goto nan mbiɗa haalde inde muɗum joguino ɗo yimɓe hen heɓɓude ɗumen mamin yaagui so nani ma ande konko kalami joni noon ɓe dutti kadi ɓe bitti leydi ndi ɓe bitti haɓe gayri wadde ɓe kolli sukaɓe ɓe leydi ndi wawa welde sona ɓeɗo mawɓe gummoɗo so gonga sona gonga ɓen ko gonga de mais ɓe naani hakkillaji sukaɓe ɓe ɓe naani hakkille sukaɓe ɓe ko wujjete ko ɓe naanni jawdi tilfiten ndi ɓe naanni golle batteɗe ɓe naanni yonta o koko heeɗi yonta ono ɗomdi yonta ono tampi yonta o ɗum naate ngaaliji mumen jaɓi yalde maɓɓe ɗum ko ɗum saabi Sénégal yii ko meeɗani yiide nani ko meeɗa nande haala ko meeɗa haalede jaam luttuɗum caɗele bannonɗe ɗe pop ɗo e seeɗa histoire mo ndewiɗ en Abdoulaye Ly Tampa e gueɗe mbaɗe noon foof yettanoki ha neɗɗo daadi wiya mawɗo leydi sa waali mami waɗe ay wonta jaam neɗɗo yiya ha wiya alaba ene fof pottoye nokku naggam o mbaɗen janten mawɗo leydi ndi yo yalta paale ɗum waɗi ha nanɗen wonde mawɓe leyɗele laaminoɓe ɗo ɓe koɓe fotɓe wayede ɗum addi ha ko wiya sen jalti mawɗo leydi ndi mbaɗemen Samuel do waɗa ɗo ni Samuel kañum do e nandi eko nandi hen e gueɗe goɗɗe saabi ɗum ko nanama hakkillaji sukaɓe ha gandi ɓe ko ma gummoɗo hande jaam dañe wadde sukaɓe ha gandi ko haɓɓe ko tampuɓe mboɗo heewiɗe gueɗe tati kala ƴamwode fof laamu ma haalde kono a wawa wadde de
ma ittuɗo ko wiyete ko cogguji ɓeydeteɗi goto fof ma haalum kono waɗɗum nde weeɓani ma jomum wi ma en kadi ɗanle jeehoje ɗe e laaɗe ndiyam ɗe kono weeɓani ma en kaal ma jomum kaal wiide ma en dokku yimɓe golle emploi watta liggueyde ɗo ɗum ɗon nana e noppi sukaɓeɓe te honkama yo woon addani sukaɓeɓe ɓe murti ɓe jaybama ha konngol gongol mbigol uddite galleji mabɓe eɓen ƴetti kalisaji ɓe mofta nder galleji ɗi so duppi galleji ɗi walla so ɗumtimama toon kalis o ɗum hunde nde meeɗawde Sénégal bon Allah jettiɗo ɗo jiilotoɗo laamu haali feere ngam dañano laamu yi ɗo gonɗo e laamu sali woppude motti en ha tiiɗi Allah dandi en ne wawno ɓurda ɗo ɓurda ɗo bande Allah suwarinen ha e tima ɗo ko heddi min mi wona dawgol yanke kono ko wajade bandiraɓe artude haqqillaji e saaha dawgol wonko ana haale gande aɗa yiɗi laama ɗum aɗuno gas iwata yimɓeɓe ɗum ko foti renede wadde oɗo yonta en dañi suka ko mbiɗa ko woni président de la république en dañi suka mo ɓendani to banggue dawugol e wana cenɗe ɗe foti rewde daña ngabbiɗe ha wawa yettade woda ko humpiti en dañi aade ene gandi ɓerɗe ko jaggaɓe nde piyara tongani coka gandi joptiwo kañanne hollude ene mbawi laamade koye on saaha gonɗen dow muɗum e gonɗen yimɓe laamu laaminoɓe kañana laami ha laamu ngu weeli laamu ngu moƴƴi laamu ngu ɓe mbeɗe laamu ngu wona natti yeccitade natti matade comme la fof ɗe jardo dow yimɓe ne jaaha ɗum ay haytimo ɗeɗo gueɗe foof ko wadde kamɓe suɓaɓe ɓe jalti kasoɓe laamiɓe won keɗal ngal ɓe dañi a haali joni Sonko wonkiyade warte Diomaye so artata Diomaye warta koye goɗɗo en kaali kamɓe ɓe ganduɗa ko laaɓe gonnoɓe ɓe dañi windande saabu en jii ko fuɗɗi ko joni ɓe dañi windande wonde soɓen gandino min mbasa weltinade min mbasa habde koye men wata so ɓoccitade min saabu so ɓoccitima wona ko weeɓi ko ngabbi jaggo ɗum toon wasa jippade ɓuri ko wayabde e jippa ngabbude jippo mbiya e ngabbitin ɗum ɗum en jii ɗum wadde ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ko gueɗe teskinde to guettumi yeewta nde tan ko wiyete ko dialogue hakkude dawgol yankoɓe ina ngakki e leydi ndi te ɗum so ngakki e leydi wawa jibinande leydi jaam waɗoɓe politique potano habde foti ko lurdude so jiitude ɓamta jaaha taw wona gañamtumago wona haasidagal ala leñam leñamago ala jopti ko gongu ko ɗum woni leydi ndi yo Allah lawƴanan ɓerɗe ɗe ɓe kalda ɓe pamodira ɓe jewtida saabu kala laamiɗo so moƴƴini ko eɗen dañata nafoore nde kono Allah waɗa so tawi boni ko eɗen tinata ɗum jaafo ɗon haalam ka juuti ko noon haalama juuti ko noon ne waɗi fayida Abou Samba Diop kono noon min goppitanima tawde fata toɓɓere dawrugol ngol gasa Mouhamed Ndim mi arayma amin jino woni hannde won mbaɗo élisé ɗi ko saɗi ko hande Mouhamed gay a yani mbimom yo waddu hen jaleɗe tan tumji ɗiɗo mbayni yodde e ɓalowol ngol kam ko yo jaleɗe gartan Hawa Diagne ni adi wiide noon Mouhamed en ji e nde ɗo hitande 2024 aussi yama ɗo caggal ɗiɗo sumgoji nde ɓenni ko yiya hen ko fo yiya hen nde ɓe gari ɓe tawi eɗen gandi assemblée nan ɗon assemblée gonɗo ɗon o ɓe ngala hen majorité en ji pila beña gonnoɗo hen o ha jeeyi sababu ɓe puusi oɗon assemblée e on tuma kadi woodi dille kewɗe ɗe ganduɗa mbaɗi to banggue dawrugol ngol bon par rapport e wonande laamu Diomaye jiɗɗa haalde walla laamu yewto dissolution assemblée nationale o ko hen gonɗen Mouhamed taw ka jaaɗo garta bon c'est très normal parce que dissolution de l'assemblée nationale eɗen gandi kamɓe ndeɓe gari ɗum ene jeeyano ni hay sa heeɗima konnguli maître Aissata Tall Sall yiide mawɗo jagorɗo mboɗo bismoma e 14e législature ɗum ɗon ko ɗum haal eɗen gandi ndeɓe gari wonko ɓe jinno wadde wodino koɓe jeyno wonande to banggue ɓesguji ɗi so min gari mamin mbaɗ ɗum ɗo mamin mbaɗ ɗum on saaha koɓe ɓuuraɓe toon to assemblée nationale ko wayno fusde haut conseil des collectivités territoriales et conseil économique social et environnemental on saaha ko Benno Bokk Yakar ɓurno toon yimɓe mum donc en jii ɗum waɗi ɓe nayi ɗum toon ɓe donki yo yaa en tant que premier ministre a jogui 90 jours jaaha mbaɗa ko wiyete ko déclaration de politique générale Ousmane Sonko finalement nden waɗi soulevé wonande to banggue règlement intérieur mo assemblée nationale hay ɓe jeehino sali waɗoyde ɗum modifié ko way noon waɗa adopté haɗani o arani gouvernement on ne waɗi ɓe attaqué woni wadde ɓe attaqué nde ɓe nannuno ɗum eɗen gandi finalement ɓe dañani
ɓe jandinani ko yete ko haut conseil des collectivités et mo Aminata Mbengue Ndiaye mais fawti hen ko Abdou Mbow yiide wonande mamin mbat ko yete ko motion de censure on saha hay so tawi ne ɗon ne no mbiraten ni hen sahaji le 13 kanko Bassirou Diomaye o yino Ousmane Sonko ma ya assemblée waɗa DPG mum eɗen gandi le lendemain kanko Ousmane Sonko jooɗi yiide wonande DPG watta yiide wonde député le 13 ma won ko wojiɓe ko wona yaade assemblée ɗon ne kadi yimɓe goy ɗon ko mbiyata ko la sacralité de la parole du président de la république e décret mum e ko way noon ɗum ɗon ne elle kanko Ousmane Sonko o ardima o ƴetti décision mo ganduɗa o yaadani e président de la république Bassirou Diomaye e en jii après ɓe jeehi élection de législative Allah waɗi ɓe dañi ko ɓe dañi ko ɓe mbaɗi wonande ɓe mbaɗi dissoudre assemblée o donc ɗum c'est très normal no mawɗo Abou yini jinnaɗo men o eɗen gandi ko gouvernement mo ganduɗa ko sukaɓe fugde de jeunesse o joftigu ngu kadi wona yimɓe ɓe ganduɗa ene naati e formation to banggue politique hande kam koɓe mbaɗata ko incarne eɗen mbawi yiide dendagal ko président Macky Sall e gouvernement mum ɓennunoɗo watnoɗo ko kala ko ari ɓe ndewat ɓe jaɓɓat hen ɓe ɓenna donc c'est très normal voilà ɗum noon ko noon ɗum ɗon ne woni ko ganduɗa teskama ɗo hen nen woni assemblée nationale o fusa ɗum ko caggal ɗeɗon caɗele teska en jii ko kamɓe joguino majorité kamɓe laamu wonnongu ɗo ngu ɓe aussi ne jeehi ha gandi peut être won gueɗe ɗe ganduɗa eɓe jogori dañde ɗum haɗinde toon to assemblée to jeeyi sababu ɓe puusi oɗon assemblée élage pusgol oɗon assemblée addi koɓe mbiyata ko élection ngaji législative ɗi waɗa anticipé nde ɗum waɗa aussi wonko yiya hen ko heewi e nder ɗum yiyama kawte ɗe ganduɗa ko denduɗi ko wayno Takku Wallu ko wayno kadi kawte goɗɗe en jii kawtal Amadou Ba en ngal Jammak Njérin en jiiɗo kadi Samba Sa Kaddu ɗen fof ko kawte ɗe ganduɗa ko kawte mawɗe taw ko landaji mawɗi ndendi kono kadi yeehi ha kawte woni intercoalition kawte en ndendi e koye mumen woni no mbiɗen ni woni jibinagol Takku Wallu kono kadi en jii campagne o kadi woodi fitinaji kewɗi teskaɗi hen ɗum ɗon kadi ene jeeya e ko ɓuuri mantinade e nde ɗo hitande ko ɓeydata hen ko noon ko en fait arde d' abord ko yettude men yettude mawɗo Abou e monsieur Ndim vraiment jarnade ela tan aɗa yomino e ko gonduɗa ko noon tan ko gonduɗa no haydara guertoɗe nana gara guerto 31 décembre nana gara eyyi wadde koye softu ka jarono mbiɗa andi guertoɗe koko kadi mawɗo Abou accirtamin ɗum salde mi waɗamin guertoɗe baɗɗe fayde kono jinmi comme rem sen gatti e comme par exemple intercoalition aji garɗi aɗen Sénégal hannde yettimi nokku mo ganduɗa ma kala élection baɗɗo so yimɓe dentani mba par ce que awa dañde ko jiɗɗa ko alay sago yimɓe denta wooda kala nandirɓe famodirɓe e fannu ɗo payiɗo tan dentat après mbawa ɗuminde dentiɗe noon ko dente kawniɗe par ce que mbo wima e wonde Macky Sall e Abdoulaye Wade ma pottit vraiment wonin ma wonanno jakar mawde haqqillaji yimɓeɓe kono nde wonno kamɓe dewriyankoɓe mawɓe kamɓe ɓe gandi afami politique holko woni politique d' abord par ce que sa anda politique tan sene naki an woni tikkowo mbiya e wonde minde so tawi mi jagguiɗo tan afami somi yi intérêt am mi yata toon ayi donc c'est vrai politique en waɗi conviction mais politique en waɗi fannum ganduɗa hoore ma ko intérêt woni ɗon intérêt o so yonti a woppat an ko jiɗɗa ko jaa intérêt général o ɗum waɗi kamɓe automatiquement ɓe pottiti e on ɗon fannu wona kamɓe tan donc en jii intercoalition ngaji kadi mbaɗi en jii Jammak Njérin mo Amadou Ba e jogano jort so tawno eɓe dentinno doole mabɓe ne wawno taw gueɗɗe mbata hono mbayni hannde par ce que sa ƴeewi hannde comme par exemple e élection o ko yalti koye élection ngaji ma yi fannuji ɗiɗi e jalti hen ma yi comme par exemple sinno wonani raw gaddu ene wawi taw hannde vraiment élection ngaji ɗi opposition ko non parti au pouvoir ko dañi ko toon e siège uji woni 130 député ɗi ɓe dañtani ɗum mais ko ɗum fannu organisation élection ngaji meɗen e ko ɗum addi comme par exemple raw gaddu so waɗi tan gara e nokku goto tawa ɗum ɗo sa ƴeewi sa haymidiri élection ngaji ɗi sa haymidiri comme par exemple yerodiri ko Takku Wallu ko dañi ko manam opposition ko dañi ko e parti au pouvoir ko dañi ko tan a tawat ɓe goɗɗodirani ha de telle sorte que no wawno wonde attention doyen andi mbiɗa ko intercoalition mais Pastef seul
eyyi ko noon mbimi 136. non ɗum waɗi mbimi e wonde Pastef c'est vrai par ce que mbiɗa arno hen jiɗi mbiri ko Pastef kañum holliti jambiragal par ce que Pastef sa ƴeewi vraiment 2024 ko 2024 mabɓe e fannuji ɗi foof en wawi ma en gartu hen mais sen kaaɗi tan e comme par exemple hande sa ƴeewi saɗa yerodira comme par exemple opposition e wonɓe au pouvoir je dis opposition confondue manam sindu kamɓe ɓe jaaduno et par rapport e hande ɓeeɗo ko dañi ko tawi kadi wonano comme par exemple rew gaddu woni ɗon en wawi taw hande tonto assemblée ma wonan hunde ɗumen par ce que ko ɗum hunde mawde ko windande mawde ganduɗa wonande régime en place eɓe ƴewto koye mabɓe janggo par ce que en wawi taw ɗeɓe c'est vrai ɓe keeɓi pôle mais keeɓe ɓeeti ko won mankande mawde nde wonde ɗon en ganduɗa hoore ma e mbawno dañde ko ɓuuri ɗum ɗon ko noon Elhadji Abbas Sarr ine teska kadi e nder hitande nde pour tan mbawen gagnade du temps campagne o aussi woni campagne mo ganduɗa ko kewɗo fitinaji no fewi ha ɓuuri mantinade hen hakkude Ousmane Sonko e Barthélémy Dias en ji caɗele keɓade hen ɗe ha Barthélémy Dias toon to Ndar en ji yimɓe makko ɓe woodi jaggaɓe hen ha heewi ko ina tolno e capanɗe jeetato e ɗiɗo hani caggal ɗum en ji woodi hen mo ganduɗa hawri hen e ladial toon to dumbirde to ɗum ɗon foof wiyama e nde ɗo hitande kadi addi kerej hakkude mabɓe ha ganduɗa yehino haaɓe dikkodiri ɗo kamɓe ɗiɗo moni foof ne wiya goɗɗon a yettota ko ɗo a yettota ko ɗo ha woni intervention ngaji gari hen ɓe mbawi woppude foof Allah rufi hen ndiyam salligue ɗum ɗon kadi ina jeeya eko mantini e nde ɗo hitande an kadi en mbaɗat morlal jiira tan saabu hojomaji ɗi nana doga no fewi Abou Samba Diop haadema mbaɗandi temps ma kam komin ɓittuɓema tan ɓenda komin ɗeɗɗuɓema walla komin waɗɓema ɓoggol tan ha mbawɗa arde gam hayso ko minutaji seeɗa tan mboɗo yiɗi garen e DPG mo Ousmane Sonko caggal 14e législature o yiɗanoma yo ar o lummini o wi wonde o arani ha caggal mum ko e ñanden hankandi a yeehi ha hitande nde ko heddi hen koko seeɗa eɓe poti wadde voté budget mo ganduɗa ko alhaali finance 2025 o ɓe mbawa natande golle ɗum ɗon au plus tard ne fonno wonde avant 31 décembre en ji ɓittu o foof ɓe ɓitti ɓe mbaɗi déclaration de politique générale ɓe mbaɗi hen vote budget o kono kadi en ji haute cour de justice kadi darnama hen ɗum ɗon foof ko gam yidde yawnude golle mabɓe haade hitande nde yaadi oɗon DPG noon woni no ko addi haalaluji kewɗi o salinoma arde o lummini caggal mum o ari ɗum ko caggal nde o dañi majorité an en tant que ganduɗo histoire Sénégal to banggue ko wayno DPG ji gila aɗa humpini ɗum no fewi eɗen gandi e holko gaddanta en hen mi haallinani motion de censure ko kulhuli mum ene jeeyano ndima haali joni ko saabino Sonko jogui kulhuli yaade assemblée nationale waɗe Sénégal parti garɗo taw ala dole ko adole assemblée kono paamudal waɗa ɓe paamuda ɓe jawtu ko jawtinta ko ha jomum tan caa doole kono noon famnode o haali joni haala Abdou Mbow ka e doole Sonko en gardi e tawde woɓe waɓen ɓeydo men kapto famde mum so yeehi ene wawno ɓe mbaɗa motion de censure ɓe liɓa laamu ngu ene wawno ɓe daƴini mbasa haalde haw ɓe mbaɗa kono kadi haalande yalti ha haalama kamɓe ɓe nani wadde faut ko jogo kulhuli ɗum goo so tawi noon ɗin kulhuli mbaɗi jomum yitno gande ko peeje no moggori hen wiide goo nde Amadou Ba deuxiéme gouvernement mum iwi Sidi Kaba ari waɗa premier ministre won kuulal gonnogal ɗon ponogal ittede ittaka caggal mum hayde ittade kono mbiyen tan somi ɗon tan ko jogade kulhuli soit tawa heblade e kulhuli ko yiɗi wadde ko soɗoyi haade gakkinede haade noon ko premier ministre dañi heɗen caɗele mawɗo leydi ne jogui kañumne wedere mum nde joguiti ene jogui soɓe mbi eɓe mbaɗa koɓe jiiɗi wadde ko motion de censure par exemple liɓde laamu kayne wawi fuusde kañumne assemblée o wadde ko ɗum waɗi en paamino kala gandu politique andino Sonko jogani waɗoyde heddi ko beele ma waɗa nafoore leydi walla ala na nafoore leydi so waɗi caɗele to banggue budget o leeli wootede ko heddino ko beele timmo ko wonno ko e holto ƴettoya ɗum ko haalne ɓe jonto ɗum wadde nattoyi ha e nder nde ɗo hitande kono noon caɗele foof ko ndun dogdu wonno wasnode famodirde hulde so tawi mi haaloyi ko mbaɗanmi ko wona wawi yawtoyta yoɓe muño ha min dañcoya doole assemblée ɗum waɗi joomay kañum fuusi nden fuusi agasi
ɓamtugol ngol fuɗɗi ɓamtoyeede ko heddi politique cokki ko lamba jinneji aɗi e jengge no huɓɓo yimɓe no gulla tawa haygo sippiraka ene niɓɓira gas yo yimɓe kotere pille goɓɓe ko on stratégie wonno kono o moƴƴani e leydi ndi o moƴƴani e leydi ndi to banggue leelgol wadde nde e hamiji ɗi e banggue wood budget ji ɗi e gueɗe goɗɗe cuɗɗiɗe kalaka nan e nder hen wadde ma ɗum abito e sénégal eko fayi ɗum so tawi tan laamu daranoma e lebbi tati foti ko déclaration waɗe ko ɓette ko ɓete ko yaltinde ko yaltine ko fewnte ko fewne kuccamɗa wawa waɗede wadde mbiyen tan ɓe pamudano koye mabɓe en jii nde eɗen mbawi wiide beele nde Macky Sall laami nde beele tan ɗo député ta Abdoulaye Wade ne heewi ɗo député ji en jii ɗum kono noon nde wono jogui pamudal tan wonno jomum jewdirta mbawi famodirde kono nde wonno nguɗo laamu no ittiri nguye laamu ni hankkadi hoola ala hen cuusa ala hen marsa ala hen hankkadi ko goto foof ko doole mo waɗata ɗum addi ɗin kulhuli e yiyandam men ko noon ɗum addi ɗin kulhuli waɗi caɗele no fewi Mohamed haute cour de justice kañum ne yiyama darnama e nde ɗo hitande toon to suudu sarɗiji to eko ɓooyani ko bon hade mi nadde haute cour de justice o ko tamen ɓore nde ƴetti to banggue DPG mabɓe wonande loi programmation militaire peut-être min garto hen hitande 2025 donc hunde moƴƴere bon haute cour de justice mboɗo sikki ala ko hulata hen so tawi tan no Aissata Tall Sall yini kañum wona neɗɗo mo ganduɗa ko jaɓo hunde so tawi sa ruttima caggal aɗana woya c'est vrai que won responsabilité ji ɗi ɓe tottuno heddi ko laamu Macky Sall en jii probléme aji kewɗi surtout noon to banggue litige fonciére donc ɗum kam ko hunde nde ganduɗa hande déjà puɗɗima wadde index hande ɓe mbaɗi pôle judiciaire de l' état mbasen yejidde woodi fuɗɗiɓe ɓe ganduɗa ni nawede toon pour wawde ñawede haute cour de justice ko président de la république premier ministre e jagorɗe mum ko kañumen mbaɗana kala hen peut être jungo mum na moddi hen kañum notoy to c'est vrai que dossier ji kam nan ɗo ko wayno Prodac ko wayno dossier ɗi ganduɗa ene heewi ɗin nan ɗo bisimilla daren ƴeewen holko janggo addante en par rapport e haute cour de justice kono min kam so Allah no ɗum waɗirni tole no ɗum waɗiri ni quand même to banggue wonande éco fewde wonande haute cour de justice won hen ni kañumen mbaɗi fiide tan ko président de la république Macky Sall et je crois que gonɗen koye un état démocratique président ene jogui statut mum ene jogui ko ganduɗa ɗum ɗo kañum ko hurum fewde président de la république ƴeewen holko avenir addante par rapport e haute senti kamɓe ɓe ganduɗa ɓe ko kamɓe ndeɗo eɓɓore mbiyen foti jopade woni kamɓe wonnoɓe ɗo e nder nguɗo laamu en jii kadi e nde ɗo hitande yiyama caɗele Barthélémy Dias aussi ittama toon to assemblée nationale ɗum ko caggal nde wiya wonde caggal nde fooli ha gayni to banggue Samba Kaddu kañum ardino on banggue ɓe jeehi kadi to banggue lawol ko rewno ko fawino e mum e dow lawol ɓe itti ɗum kono kadi mairie ndi Dakar kadi foof nan ɗon ɗum noon Abou Samba Diop mboɗo sikki a waynot tan saabu a yiiɗi yaade han kadi min goppinma min le temps que min continue yewtere amen noon min mbaɗandi mi luɓoto on yewte mon waɗi fayida ha mo waɗi fayida no feewi waɗi fayida no feewi aɗa andi ko wonɗon ko so yimɓe daɗi ɗo yi goto fof andi goɗo ko wawi walla kabdama tan son certugo ko jogi goɗo kulhuli e ɗum woni ko wona e waɗe ɗo ko kono noon ko hunde ɓontina noon sey ko Barthélémy ko mbiɗa ko hunde ɓontinani ko ɓooyi guila e président Macky Sall guila e laamu Abdoulaye Wade nde ɗum waɗi nde mi andaɗa yaafo ni saabu yamirnoɓe ha mbaɗowa wonen maayiɓe mbewuji ɗi ko nandi hen sa Abdoulaye Wade nde waɗi ɗum haagay nde hakke nde Macky Sall yiɗi laamade nde ene yiilo ballidiɗo kañum yaadano e sonngo o Barthélémy Dias wonno koye Barthélémy Dias o wino ko légitime défense eyyi ɗum firtan komo yinno o yaade mum o hurtimo o yaade muɗum ɓe gonen limmodirde ɓe jaaha o waɗani ko fonnode on saaha c'est à dire ñawoy waɗani ko fonnode on saaha saabu wonko ɗum nafiɓe yaade noon ha ɓe certoya ha yeewi askan mbi nde social nde ene wawi hen tawa nimsana waji lande on mawɗo leydi ndi heddo
koye kayaɓe ɓe koye cirta laamu woni kono so jottoma no wawi artirde o waɗa hono ko ɓeɗo mbaɗi ko joni noon Barthélemy e Sonko ko annodeɓe ko yimɓe annodeɓe ko yimɓe yontidaɓe mo kala andi cuusal goɗɗo e mbawa goɗɗo ko sillitinoɓe ko haaldanoɓe ko yadanoɓe so tawi luwondeyi ina wawi wadde kulu huuli jibina ko jibinɗo joni ko manam so tawi doole Barthélemy Dias ustaka ina wawi woda ko gantini e koɓe jiiɗi wadde saabu ɓe gandude koɓe joom fetlaji en koɓe waɗoɓe koɓe kamɓe ndendi fedde kamɓe ndendi génération waɗi surtout ɗum ko politique ɗum ina wawi wonde heddi ko so tawi ko hokkuma Barthélemy nani o yalti wiyama ko kañum wona e gonga ɗum ina wawi wadde fewode waɗoyani so yama wonani e gonga ina wawi fewode waɗede waɗoyani somo kanko wona e gonga de ina wawi délégation spécial waɗoye ɗum ko miijoji dawgol yankoɓe ɗum wallata nguɗɗo laamu sabu won mewti ko arte mabɓe ko gondana e mabɓe donc ɗum kadi no déclaration politique général o leltino ni ha kul huuli Sonko joguino e waɗoyde ɗi ha Diomaye waɗi jottogal wondi ko waɗi hen to fulde suudu ndu ɗum kadi ne wawi wonoyde so tawi Barthélemy Dias dañi gonga tan ɓe gandi ko jottoɗo ina wawi mbaɗ délégation spécial ɗum ko joguitaki wadde ko kul huuli gonɗi hakkude yimɓe annodeɓe yaadanoɓe nattuɓe yaadude andude oɗo ko peguito woni soɓe liɓani mum ɓe wawata yewtude tigui ni tan woni ɓe mbaɗi wadde no ɓe mbaɗi ni en tout cas peeje dawrugol kam ne hawni seeɗa eɗen manque famde ɗum ni hen saahaji sa renata tan a ronkata hay famde ɗum saabu stratégie ji mabɓe kawu ko mbaynortoɗa mbaynortomi komi haalino nane dille bannoɗe 88 jafoɗanmi kala mo duuɓi goni less ina andi dille 80 mawnino e Sénégal état d'urgence état de siège naggam e naggam e jiiɗo bagol maître Babacar Sy ɗum fof waɗino kono mbiyan tan ɗum koye toɓɗa nande wonno kono Allah dandi Sénégal mbiyanmi ɓeydanmi seeɗa on kaal ɗo lande goto wawa lamade koko ɓooyi heddi ko lande fof kaldaɗo so ya ɓooyi janfuyo 51 législative landaji ceerto haalaɓe mawɓe ɓe ceerto koɓen jiggoyi 60 Senghor laamu ɗi koye MFDC mo Casamance ñande wondema en kala ko saabi saabu yimɓe heɓano mbiya ko MFDC ko ni on ko saabi noon Senghor jiggoyi ɗum Senghor laamu ɗi on IGOAF union des originaires et ressortissants de la vallée du fleuve du Sénégal nden ko pelle mawɗe ɗeɓe laamudino jamfa noon mo jamfi Casamance o MFDC o jibini ha joni ko yaaɗo joni ko man garto hen hay goto wawa laamade ɗum taw ko lande goto ko wona ɗum ko yettude Allah e jarnade on yettude on ina wawi ñande wonde mboɗo haalde miski jiɗi kalma walla an wiide aɗa jaggimi wi e so Allah jaaɓi ma wattu jippade wona gandal kono ko dursudede moɗon fitan hulata yewete artude e gueɗe goɗɗe baɗɗe ɗeɓɗe wadinta ko gueɗe mantino aɗani noon kaabu jaafoɗa kono yewtere pamen pamminen nde des fois somin keeɓi aɗa ara hen eɗen duttito caggal kadi e ɓurde famminde yimɓeɓe do yewtere nde notito ɗon famminde yimɓeɓe ko ganduɗa machallah pamani ɗum ɗon kadi emin katujina hen ko eragol ganduɗa ko faade ma e pamen pamminen so Allah jaaɓi ko saɗen tan joguinomi caɗele golle ko nandi hen sabu to ngol hay soko lewru fof lawol gotol no wano laabi ni may ɓam so Allah jaaɓi inchallah mi yewdi hen hay ɗoɗon jom komin kaldi hen haaldi hen kaldi hen may tan so Allah jaaɓi ɗon Allah jaama jaama Allah tiri noon yo Allah hokku en jaam yo Allah hokku jaam Allah jaam en aduna he aduna julɓe tan wonɗo julɓe ɗan e leyɗele kartuɗe ko toɓe dañata yo Allah jaami aduna he amin aɗa wiya bonne heureuse année Seydou Diop machallah ko mawɗo men Abou Samba Diop en jettimo en jarnimo ardi bonnani eɗen gandi ko kanko ardi galle o ina wonana en softede e joɗodade makko ko mawɗo men ko kanko ardi en kono kadi ko ceerno men enen kam personnellement guila puɗɗiɗen e média ha hande koye junggo makko gonɗen kadi ɗo gonɗen foof kadi eɗen kaala ɗum kala ɗo mbawɗen haalde kala ɗo keɓɗen fartange e suutude e konngol meɗen eɗen kaala ɗum kala ko mbawɗen dañde e média to banggue jangde Allah e nelaɗo muɗum kono kanko omo jeeya hen junggo makko nan hen ɗum noon ko yettudemo e jarnudemo e widemo bonne et heureuse année eywa ɗum noon ko noon machallah oɗon jeeɓa yewtere moon plateau spécial 31 décembre 2024 e oɗo jamma 31 Ba Mody tawti ene plateau o Ba Mody gorko mbo ko décollé tareji walla ko tareji walla ko holto no mbiɗa fof ni a salminama Ba Mody ɗum noon en calmitima
joom yewtere holmo woni an ko min heddi noon a wara yewtere ma e Bamoudy adana kam mi haala holmo woni min onen elasen jimin fof mawon ngar sala jadi ok ɗum noon ko weltade kadi e ndeɗo jonde kadi ni yaltude hitande ina naatu hitande ɗo jooɗiɗen ɗo kadi waɗani en fartangi tawno sa jooɗima ɗo ceernama jooɗino ɗum yetto Allah kadi no feewi no feewi no feewi en mbawama lomtade noon gonɗen tan ko ɗo joni noon jooɗɗen ɗon Allah rokku en kadi hitande nde wono hitande yartunde teskama hen caɗele kewɗe e banggueji foof caɗele waɗi kono noon kadi Allah waɗi ha en mbawi jottade en kaala wadde eɗen jettir ɗum ɗon Allah kadi wawde nadde hitande hesere nde hitande hesere bandiraɓe yewoɓe 2025 ko noon a jarama Bamoudy wonani en weltare annene e tawtude en ko yewtere nde ganduɗa ko yewtere kabaruji kono noon nde tawno anne aɗa waɗa golle payodinde tawi kadi ko mbaɗata ko ina nattodira e kabaruji ɗi la budda tawta yewtere nde Mouhamed en jokkat paaɗen koye alhaali faggudu noon so tawi en kaali ɗum e nde ɗo hitande ma en kaal alhaali caɗele ɗe ganduɗa ko to banggue faggudu leydi ndi to banggue en jiiɗo Ousmane Sonko woodi chiffre uji ɗi haali to banggue on fannu kono kadi en jii banggue FMI wiide ɗumen wonde Sénégal ine jogui caɗele to banggue ko ganduɗa ko ngaaluji ɗi banggue faggudu ndu ɗum ɗon hayso woni kanko gardiɗo jagorɗe o yeddi ɗum kam sabu wonno haaldi e nder DPG makko he ɗum ɗon ne aussi Mouhamed ine jeeya e ko mantini nduɗo faggudu leydi men sabu noon kulhuli ine keewi hen e oɗo 2024 eyyi to banggue no mbiruɗa ni eɗen gandi gonɗen koye des moments eɗen mbawi wasde tan tumnade e leydi Sénégal hande ko aduna o foof hande vraiment waɗi impact o noon o yewti koto banggue crise mondial mo ganduɗa yimɓe ne guuru ɗum saabi ɗum wonande oɗo changement climatique ɗiɗo gueruji ɗi ganduɗa hande nana mbaɗa ɗum foof yeehi ha battini ɗo e nder leydi men Sénégal bon to banggue Sénégal no mbiruɗa ni caggal nde laamu Macky Sall yalti en jii kanko Ousmane Sonko waɗino point de presse walla conférence de presse ni min kam mi yiyata ɗum ko ɗum point de presse yiide wonande ɓe jii to banggue falsification des chiffres to banggue surfacturation ji ɓurtuɗi ɗi ganduɗa ɗum waɗi batti ɗum saabi noon vraiment en jii doggol les investisseurs ɗi ganduɗa hande to ɗo e leydi Sénégal mais ɗum ne kadi aussi kamɓene wonko ɓe mbaɗiri juuɗe mabɓe nde tawno gargol mabɓe c'est vrai kamɓe ko toon ɓe ummi to banggue wonande ko yimɓe ummiɓe to impôt et domaine ko yimɓe ɓe ganduɗa enen gandi ne mbaɗi maîtrisé ko to banggue domaine koɓe mbiyata ko fiscalité ko way noon en puɗɗima yiide kam entreprise uji kewɗi caɗele ɗeɓe jogdi hakkude mumen e mabɓe haɗum saabi en jii rapport mo ganduɗa ko FMI waɗi ɗum watti hen Moody's kañumenne foof vraiment mais en jii rapport kadi mo ganduɗa yalti ɗo e 2050 Sénégal ɗo fayi ɗo to banggue wonande caɗele basal ngal ganduɗa donc ɗum firti tan ko ɗum ɗo guilay joni hol mécanisation ɗi poti wadde beele wawde kam ƴestinde faggudu leydi Sénégal ɗum ɗo noon ko hunde nde ganduɗa ko ana dokani Sénégal ko yiide noon yo Allah baade gonɗen ko hirande hesere en ñagoto tan yiide yo Allah waɗan en ko ganduɗa wona leydi ndi leydi ɓamtare wona leydi ganduɗa men dañ quand même canɗi ɗo ganduɗa eɗen mbawa fodde ɗon faggudu eɗen jogui noon yakar no fewi e ɗiɗo gisement ji pétrole et gaz ɗi leydi Sénégal baade gaz men hakkude men e Mauritanie soit waɗede exploité donc Allah no wawi Allah ko moƴƴo beele mbawen dañde toon ngaalu ngo ganduɗa ɗum ma wat comblé kam won certaine gap ɗi ganduɗa hande eɗen jogui toon caɗele to banggue wonande déficit e baade temps o heewani ko temps o heewani en tout cas 2024 en puɗɗima kam hebde fartange to banggue pétrole oɗo 2024 Sénégal heeɓi hen pétrole ɗum ɗon noon mbiyeten tan ko tawde ko fuɗɗode yo Allah wallu en oɗo 2025 wawa arde ha heewa beele yimɓe ne mbawa hen dañde fartange mawɗo surtout to banggue faggudu ndu temps o heewani hélas mi yahayma to banggue médiaji ɗi aussi en jii to banggue fisco hitande nde ɗo woni hitande ganduɗa waɗi tila beña to banggue médiaji ɗi ko nandi hen eyyi ko noon aɗa andi ina wawi taw cuuɗi ɗinɗon ɗi ganduɗa hoorema hen tigui sattoɓe kabaruji hen kewno wonde walla ko hen ɓe gollata gam vraiment weltinde bandiraɓe walla famminde walla jertinde bandiraɓeɓe mais ina moƴƴatno au moins quand même taw kadi kamɓene eɓe goni en règle
heewi hen noon wajiɓe hesɓe hande walla régime kesso garɗo holliti arinde ari tan holliti automatiquement kamɓe waɗiɓe attaqué wonande kala mo ganduɗa hoorema a wonani en règle ya waɗ feere gara jooɓa mais ɗum kadi moƴƴatno taw kadi vraiment ɓe joddima ɓe jewtidi mais malheureusement ko yewtere nden ɗon woni ko ngakkuno ha addi vraiment tiraillement woni pooɗo e nduure hankkadi mo ardiɓe presse ɓe keedi banggue mbiye wonde tati même ta jeegom caggal kay aɗa andi ɓe joddinoma e président Macky Sall ha président Macky Sall wi e wonde ene yaafoɓe kamɓe noon ɓe jaggi tan keɓe yaafaɓe joni noon ɓeɗo arɓe hesɓe nde wonno kadi kamɓe kadi eɓe jeeya e walluɓe ɓeɗo arɓe hesɓe ha ƴetti laamu ɓe joguno jort tan ko ɗum ɗon hankkadi vraiment soɓe gaari wawi tan kono ɗarata kono finalement wayani on ɗon pooɗe nduura ha noon oɗon pooɗe nduure caɗele mawɗe to banggue jaydiyankoɓe aussi en jii jayndeji ɗi e ndeɗo hitande kam vraiment ko hitande ganduɗa caɗele kewɗe yiyama to banggue jayndeji ɗi banggue ardiɓe jayndeji hakkude mumen e laamu e ko nandi hen ko morlal jiira tan Ba Mody garatmi ma ko to banggue société banggue sen mbi société ko banggue rendo ngo ndeɗo hitande teskama hen to banggue accident ji ɗi ine ɓeydi hewde kadi e ndeɗo hitande ha hande ko gonga won mesure aji ƴettanoɗo hennene caggal accident bannoɗo 6 kilo e rawane haɗani ha hande accident ji ɗi nana jokki saabu ko accident ji jooɓi pittale ndeɗo hitande ne heewi kono kadi caɗele to banggue rendo ine teska e ndeɗo hitande ko ɓuuri ko mantinade Ba Mody woni ɓeɗo sukaɓe yehoɓe ɗeɗo laaɗi e ngol ko nombre mo ganduɗa ko hay goto wawi widema ko ni foti to banggue heddiɓe laaɗe ɗe e sukaɓe meɗen ɗum noon a jarama no feewi a jarama no feewi renduɓe métti fof fas so tawi a haali jayne en kagal tan teskama hen kadi ne mardi 13 août 2024 journée sans presse surtout merci beaucoup merci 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 kono kadi en teskima hen comme no mbiruɗa ni garden koye askiraji bis panoɗo keeruɗi wadde haade yimɓe sappo e joyo kam maayi wadde so tawi en mbeɗat ɓeeɗo ha hande ko ƴettenotoɗo batte mesure aji pour yo accident o beele wawa waso wadde way kono mbiyeten hayso ƴettama mataw waɗira kono foti waɗirede ni gardiɗo hono ministre de l' intérieur hollatino wonde ma dañ caméra ji baɗaɗi e toppittoɗi holno yimɓeɓe mbawata yarirde e ya garta o kono ɗum hayso tawi wonko waɗa hen wonko heddi saabu caggal ko ƴettete ko fof way kon accident ji ala hen ko usti koko ɓeydi so Allah so tawi wonko ƴetta kam enen mbiɗen ko hanani subaka koko ɓeydi kono kadi so tawi en mbiya e nder caɗele ɗe mbawɗen haalde ya hadde ɗanle kadi haali ɗanle kadi way kono e nder ndeɗo hitande ɓuuri hewde kadi yimɓe yaaɓe maawi e nder gueɗi so tawi eɗen jeerodira kadi ne hay laamuji men ɓennuɗi way kono ɓe cuwa taw ɗum dañande feere ngam wawde hadde yimɓeɓe yaade sa yiɗini mbiya kamɓe mataw ko kamɓe so pellit soɓe jolama wallude yimɓe mbasa yaade maɓe mbasa yaade sabu mbeɗa teskiɗo nde Djibo Ka ardiɗo waɗi changement goto bannoɗo kono hande kamɓe soɓe beelama yimɓeɓe mbasa yaade maaje ɗe karalle mum no woodi ala ko manquirɗen wona to weeyo wona to less wona to hakkude fof eɗen jogui karalle mum ɗe mbawɗen habtorade ɓen ɓe ganduɗa ko yahoɓe ɗo gummotoɗoɓe jaa wadde ɗum ko hunde nde ganduɗa eɗen teski ɗum kono kadi ne ma en teska on mawɗo leydi garɗo jaltal mum caggal yaademo Touba yaademo Tiwawon e ardemo kadi e juma Umarien ɗum koko teska ɗono mataw eɗen mbawi wiiɗo adi julde juma kono kadi teskani e nder hitande nde kanko yaademo Madina Gounass e ruttademo kono kadi woɗi koye nder Madina Gounass woni hunde teskingo ko noon nde ganduɗa yimɓe mbawa ɗum yejjidde wasde haalde ko noon tigi wadde bisimilla wa taw koko yeehi Ba Mody ko to banggue accident o banggue rendo ngo tan jinnomi ngara Elhadj Abbas payene toɓɓere wonde to banggue jangde aussi eɗen cuuɓi hen toɓɓere nde ganduɗa ko toɓɓere mantinide woni jangde nde to banggue anglais o nanne e guila e jangde lesirde nde ɗum ɗon aussi woni ko ganduɗa haalama aɗa andi ko c'est vrai ɗum kadi haalam
vraiment ko jiilaama kesngu holliti wonde kadi mémora crise universitaire o tan jalteni ɗum tamen koko yeehi sabu en jii to banggue jangde towde nde aussi caɗele baɗɗe tengti e toon to université mo Assane Seck Ziguinchor aɗa andi sa ƴeewi comme par exemple hande laamu kesngu walla 2024 oɗo vraiment en jii hen gueɗe kewɗe garɗe taw patike ɗum ɗo par ce que sen gari e comme par exemple anglais poɗɗo nanede o e guilo ummade primaire enen hande wonno caɗele meɗen yeɓ ƴettu ɗemɗe men national ɗe mbawa jangguinede sukaɓeɓe ha mbawa ɗum ɗumini kono anglais c'est vrai hande kala ɗo jaaɗa e aduna o ma taw anglais kañum woni ɗemgal ɓurgal hutirede ene moƴƴi ɗumine kono sen dolno ko jeyɗen ko hankisinɗen sa fawti hen anglais rek sattata ɗum ɗon vraiment min kam mi yii ene wawi taw ma jibnan yimɓe ma jibnan so tawi ɗum laatima ene wawi jibnana vraiment jangde caɗele sen gari comme par exemple e crise aji ɗi ganduɗa hoorema hande laatima to banggue université comme par exemple hande sukaɓeɓe ɓe gowno président de la république Macky Sall do yaltat ɗo oppuno ɗo ko vraiment o ɓeyduno bourse uji sukaɓeɓe ha ganduɗa ma yetti e niveau moƴƴo ganduɗa ma kala vraiment jaɗaɗo hen sa yettima tan aɗa ɗuminata kono so nguɗo laamu kesgu ngarngu joni guila ari en jii vraiment crise hakkude mabɓe e étudiant ji ɗi hakkude mabɓe les universitaires en jii ngakkere on ɗon bourse uji pour e mbawa ɗum wadde mettre en place ha no hannirtini hen ɗum woni ni étudiant ji caɗele ha fuɗɗima toon en jii caɗele puɗɗima toon to université Assane Seck mo Ziguinchor ko toon fuɗɗi mo Gaston Berger aussi waɗi déclenché ko ɓoyan ko aussi en jii université mo ganduɗa woni ICAD kañum aussi waɗi déclenché e on ɗon fannu fitti tan ko jangde nde ene jogui caɗele ko noon jangde nde ne waɗi caɗele nde gandi toon to université Assane Seck mo Ziguinchor caɗele teskaɗe toon ɗe ha addini laamu ngu ƴettude pellital uddude université o kamɓe fof ɓe jalti ɗum ɗon aussi ne jeeya eko mantini kamɓe aussi ɓe goyatno bourse uji kono kadi eɓe goyatno chantier ji ɗi ganduɗa koko fuɗɗa ko ɓooyi ine ronkana yo gas telɓini jangde mabɓe gonka jangde mabɓe aussi ine jeeya e koɓe goyata ko hojomaji meɗen nana wiye koko gasi e wiide Djiby Dieng keɗɗo to banggue karallagal to mataw a hokkat min tan min jokka haysoko 5 minutes e men da Mouhamed ne wawi hayno haalde santé ha gaynen sport e Djiby eɗen keddorade e inter keddoroɗen ko sport e inter santé Mouhamed jehen rapidement to banggue santé en ji banggue cellal ngal ko ganduɗa ko kañum woni campagne rougeole o e ribéol en ji waɗi kono kadi en ji Sénégal heeɓi fartange hebde 4e transplantation rénale ɗum ɗon wonno ko ñande aset nogas e jeeɗiɗi lewru juillet ɗum ɗon aussi ko toɓɓe ɗiɗi tan ɗe cuɓiɗen e nder nde ɗo hitande kono ko mantini ko e nde ɗo hitande to banggue cellal ngal ine heewi bon en no mbiruɗa ni baade hojomaji ƴiigu gasɗi ko artude tan e secteur santé mo leydi Sénégal bon par rapport c'est vrai que en jii oɗo gouvernement hikka kamɓene eɓenayi vraiment en jii hay to banggue budget wonande kanko le premier ministre o haali budget ministère de la santé wawde kadi wawde sembinde ɗum ha mbawen surtout Sénégal enen kam to banggue plateau médical yimɓe fof enen gandi Sénégal so Allah na waɗa hen golle baɗɗe fayida heddi noon enenne hol darde poɗɗen darade wawde andude ko joguiɗen ko ɗum par ce que mbasen yejjidde Tunisie Maroc en Sénégal ɓe garanno wadde formation ji mabɓe surtout ko wayno Maroc so tawi no a yeehi no université Cheikh Anta Diop vraiment tawat formation ji ɗi mbaɗat toon ɓe duttito kono joni en jii li hande kala e men ɓe ganduɗa so tawi a sohli safara kewɗa ko faade Maroc Tunisie walla yaade France bon c'est vrai que en jii won incident ji baɗɗi kewɗi ɗi ganduɗa mbaɗino to banggue e santé Sénégal ɗum noon ne kadi to banggue no ɓe mbiyata ni discipline to banggue wonande plateau médical Sénégal ne heewi ko waya donc ɗum addino ni hay tellugol limogeage mo ganduɗa ko ministre de la santé e on tuma donc ko yiide tan plateau Sénégal vraiment to banggue eɗen jogui hande ɓe ganduɗa que vraiment ko des professionnels so Allah heddi noon ko yoɓe mbawa wallede surtout to banggue kaɓɓirɗe hande so tawi surtout noon to banggue jeune uji ɗi ganduɗa ko ɓurɗi wadde reculé ko wayno jeune uji ɗi ganduɗa hande goni koye dowreji ɗi wayno hôpital ji du Djoum ko wayno hôpital uji du Saraya e ko way noon ɓe mbawa wadde hon renforcé to banggue ko mbiyata ko matériel médical tawi wona so neɗɗo
o sellani kama waɗe transféré bon à grosso modo bon to banggue no mbiruɗa ni ɗum ɗo artata tan koye professionnalisme no mbiyami expertise mo joguiɗen to banggue systéme de santé woni ko kalɗa ko Sénégal to banggue transplantation rénal o en jii ɗum mais en jii aussi to banggue darde mabɓe to banggue surtout to banggue ko mbiyata ko les cancers cancer sein cancer du col de l'utérus etc donc ko yiide tan laamu ngu yo walluɓe volonté laamu ngu wawde wallude plateau médical matériel qu'il faut ko heddi ko ɓen ɓe ngannduɗaa hannde ko dilloɓe e santé ana jogii gandal ngal ene jogii coftal ngal ko noon ene jogii gandal ngal ene jogii coftal ngal to baŋnge cellal ngal machallah oɗon to baŋnge fannu kadi oɗon cancer ɓe dañi fartange e waawde safrude cancer o kono kadi to baŋnge caɗeele ko wayno trouble sanguine e ko nanndi heen ɗum ɗon fof heɓaama e nde ɗo hitaande to baŋnge on campagne aussi ko campagne mo ngannduɗaa waɗino réussir sabu noon wonno objectif maɓɓe ko 7 millions ɓe keɓi e ndeer ɗum 95% taw ko to baŋnge ko objectif mo ɓe jinno o ɗum ɗon aussi ko hunde ngannduɗaa ko wande fayida tawi sukaaɓe ɓe ɓe cuɓinooɓe ko tugge duuɓi 9 haa heeɓi duuɓi 14 hojomaaji meɗen gasi haa laaɓi kono tan eɗen keddora Djiby Dieng emin keddora to baŋnge culture o culture wadde mi waɗa ɗum tan morlal jiire sabu noon eɗen jogii to baŋnge culture o en kaali haala culture o ine mantini heen ko ngannduɗaa ko kañum woni commémoration to baŋnge tirailleur uji Sénégal to ngannduɗaa Bassirou Diomaye Faye darima heen darnde fayodinde e nde ɗo hitaande ɗum yiyama ɗo kono kadi yiyama laamu ngu sottude ko ngannduɗaa kañum woni œuvre uji président Senghor ɗum ɗon kadi yiyama e nde ɗo hitaande kono kadi inauguration statut Lat Dior toon to Thiès hunde addude kadi haalaluji kewɗi e nde ɗo hitaande wiyeede wonde ko waɗa heen ko wonɗo fonno yaade woodi wiɓe kadi ko nden woni même hay tirailleuruji ke voilà haala yalti toon haala yalti ha heewi ko noon ko foti hen haalede ko vraiment ine heewi kono noon hojomaji men koko gasi to baŋnge kadi to baŋnge coftal ɓalli yiyama ɗo limosage Aliou Cissé élage ko an ɓuuri wonde mo ganduɗa ɗo humpiti to baŋnge coftal ɓalli to saabu ko onon mbaɗatno hen émission caggal duuɓi 9 kanko Aliou Cissé waɗama ɗo limosé kono kadi en jii qualification CAN U17 kono kadi catégorie ji ɗi foof nde ɗo hitande kadi Allah waɗi Sénégal en keeɓi e ballal Djiby Dieng fartange kañumen foof wadde qualifié pamirta rek Sénégal nene jaam lappuɗo ceer to baŋnge football to baŋnge football to baŋnge hande coftal sa ɓalli welam yaa to baŋnge football vraiment eɓen o top ko hulanno ko même les niveau génération ngaji jawtuɗi ɗi ko enen jogui ɗo Sadio Mané ɗo en hande génération kesso garowo vraiment enen jogui jorto enen jogui yakar moƴƴo vraiment ma wood keeɓe ɗuminen surtout toutes les catégories hayɓe nantaɓe hay farɗuɓe kañumen machallah ɗum ɗon kay ko fartange kono kadi yiyama e nde ɗo hitande Modou Lo ha hande ko kanko woni roi des arènes sukaɓe omono totte sukaɓe kono te sukaɓe ha hande hay so waɗi sita won ko heeɓe makko seeɗa kam haɗani ha hande kanko heddi roi des arènes en jii kadi Reug mo ganduɗa yeehiɗo ha caggal leydi Liban en no wiyete Antonoli Malikin voilà maɗon si ajiɓe inde nde ɗum addanimo wonde sacré champion du monde des poids lourds to baŋnge on championship ko noon mema wadde ko noon tan no pamirɗon fof coftal ɓalli nan ɗon tan to baŋnge international ma min ndim retrait ɗen leyɗele Sahel to CEDEAO ɗum ɗon yiyama ɗo kono kadi teskama kadi to baŋnge dowlo France en ji motion de censure laamu on mo ganduɗa kañum woni Michel Barnier en ji kadi to baŋnge guerre Israël Palestine kadi jeeyama e caggal leydi ko haala no feewi kono kadi retour Donald Trump toon to Maison Blanche caggal nde o liiɓi debbo jambaro mo ganduɗa min kam nde ɗo hitande mi sikkino debbo ma laamu Amérique vraiment mais malheureusement kona ɗum ko joomu Bachar al-Assad Mohamed ko beddoɗa hen seeɗa e no mbiruɗa ni aɗa andi to baŋnge international c'est vrai que Donald Trump d'ailleurs ni ko kanko woni l'homme de l'année toon to dowlaji dentuɗe Amérique kanko waɗa l'homme de l'année en jii no mbiruɗa ni France kañum ni caggal motion de censure en jii hakkude Emmanuel Macron e ɗi parti ji ɗi ngannduɗa hannde ko dentuɗi mbaɗi bloc joni kala premier ministre garɗo aɗa molano Allah
e ɗiɗo ɓe ngannduɗaa ko goomuuji dariiɗi ko kamɓe mbiyatma ko ni min jiɗi sa waɗan noon tan ɓe njaha assemblée ɓe janndinma donc ɗum ne kadi hannde bon c'est vrai que Emmanuel Macron woni koye cakkitte mum laamu ko noon ne no mbiruɗaa ni toon to eyi jomum on mo ngannduɗaa kañum woni Bassar Alassane en jii kañum ne caggal duuɓi 50 peut être ko galle mumen walla ɓesu mumen wonno e laamu wattindima liɓeede ɗum ko rebelle aji ko nani Ba Mody mbaynoɗen ko gasi e ɗum no wadde gasi ɓe jarama no feewi kadi fof kam mbaɗen Sénégal yejjitta ittugol général Moussa Fall kono yejjitta kadi ittugol Kandé Sénégal wawi jiɗɗum naatgol Pape Alé Niang kadi Ba Mody an ka jottaɗo ɗon ganduɗa koɓe gollottoɗen ɗo e galle he tawno so tawi en jalti kadi yaltinaten ko heɗɓe caggal ɓe guila e Ali ha Djiby Dieng ha reki on kono kadi noon jettirɗen omo ganduɗa ko Baba Abou Samba Diop noon kadi an ko Hawa Diagne kay Daoudou Moussa Dia Hawa Diagne ana jiɗara ko waɗi waɗi wonno galle o ko gondigal joɗngal woni ɗo e ko seeɗemɓe ko mawniraɓe no gonɗa machallah ande ka moƴƴo Seydou Ba kadi en jettat ɓe machallah sen cuusi ko kamɓe kala ko mbawɗen wadde kadi koye mabɓe janggote ɗum noon en jettoli ɗum Allah yo wonan hitande ɓuural hitande dañal hitande ɓamtare kala ko sattirno en e nde ɗo hitande Allah ne wawi ɗum wiyeɓe ene nder nde ɗo hitande haade sigi jaajɗo ɗum noon yo Allah rokku machallah jettiyeɓe hoɓe men kala a jarama Seydou Ba aɗa wiye bonne heureuse année Elage Bass eyyi ko yettudema yettude kadi initiative baɗaɗo wonande vraiment plateau mo ganduɗa hoorema enen mbaɗa retro hayso tawi hojomaji ɗi mbayani hon danone kam en dañini dendagal ɓesgu likko hayso ndu ko meftande wonande au moins ko ganduɗa hoorema ɗum ɗo kadi vraiment kiwino ɗo e leydi men Sénégal ko yettude hen Allah no fewi yettande Allah bandiraɓe kala yettande Allah surtout yeeɓiyankoɓe men e gollotoɓe ɗuɓe foof enen mbiya bonne et heureuse année vraiment enen ñaago Allah no mbiɗen ni nane e départ meɗen yo Allah hokku en kalis kewɗo cellal kewgal kadi vraiment kadi nanodiral gongal hakkude men ngal yo Allah ɓeydu vraiment onon jallo on jafo on fof on ɗaccaki machallah hono ma ala Elage vraiment an kam ka neɗɗo mo ganduɗa ka neɗɗo keeriɗo machallah an hecci min to banggue duuɓi kono haɗani aɗa yankini ha ganduɗa vraiment moni foof Elage neɗɗo ni ne wawi nelde ɗum so Allah hay so ko cuule to sene wawi nelde mo biti ko yaho arta bonnananimo haydara kanko hunde foof wiyata ko ala caɗele machallah neɗɗo mbaɗon Elage weeɓani anne a wiyama bonne heureuse année Mohamed ko yettude moon ɓe ganduɗa jinnaɗo men joɗinoɗo mo ndenduɗen plateau e ñagade nde Allah waɗanta men nde ɗo hitande hesere nde wonanta men hitande ɓuural e ɓamtare e yajede dendagal projet ɗi joguinoɗen e 2024 Allah waɗani men ɗum réalisé 2025 inchallah an a jarama a wiyama bonne heureuse année Mohamed taw mi dañi debbo kam sall eyyi ɗum de kam aɗa foti wattude hen hakkille ko hunde fonde wonde ɗum noon Allah jarama on jarama onon ɓe joɗinoɓe plateau machallah eɗen jetta bandiraɓe yeɓoɓe aussi no fewi en jetti mawɗo men Abou Samba Diop kañum ne en ji participation muɗum en jetti kala nangguɗo e yewtere nde Djiby Dieng yettama Hawa Diagne Ali Fall mo ganduɗa o ko kañum waɗi dirigé to banggue karallagal ngal machallah eɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe eɗen mbiya noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV eɓe jarlo eɓe jaafo ko gaddunoɗen ko eɗen jinno haalde fof kono malheureusement temps o hokkani en nde tawno eɗen gandi to banggue YouTube wontanɗo temps o foti hadde ko ɗum kono sanno ko ɗum ɗo sanno ko direct wonno ene gasa jehen jaadene mabɓe ha wendogo tawa kala toɓɓere nde gadduɗen ɗo eɗen pira ɗum eɗen paccira ɗum en jafnimamaɓe no fewi e lelgo yewtere nde no wayni wona noon fonno wade saabu foof no fonno waɗede toɓɓere hen fo piren ɗum pacciren ɗum kono noon yoɓe naggan en gantu tan eɓe jarlo noon eɓe jaafo kala ko mbawɗen ɗo wadde eɗen kalda eɓe ganduɗa ko kañumen ɓuuri en andude eɗen kalda e ɓurɓe en famde eɗen kaala ko en ganda eɗen kalda eɓe ganduɗa paadi ko enen eɗen kalda ɓe ganduɗa ko meɗen kumpitto tawa enen Allah ne andini gandal meɗen ngal yarani noon walla ko pamɗen hen ko yarani kono haɗani kañumen nana ndewi eɗen kalda eɓe ɓurɓe en andude eɗen kalda eɓe ɓurɗe en andude eɗen kalda eɓe ganduɗa enen e mumen tolnodiri eɗen kalda e fatɓe ene kala e saaha eɗen kaala kadi kalen perguitte eɗen kaala kadi kalen ko musineɗo eɗen
kala kadi kalen ko fewnitaki neddo dum fof non yobe gandu woni hen fandare men tan kala ne jodden do ko weytindeɓe e weltindeɓe e haalde ko deejata natta e haqqillaji mabɓe deeƴa e ɓerde mabɓe kala hen ferguitte ɓe ñagama yaafuya onon ne oɗon jarlo oɗon jaafo sabu noon ɗowde weeɓani e kala e saaha ene heewi kala jewteɗe mbaɗɗen ko min heewi ɗowde kala ko mbawɗon hen yiide oɗon jarlo oɗon jaafo mboɗo wiya on onon foof bonne heureuse année kono kadi mboɗo wiya bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV bonne heureuse année yo Allah hokku en hitande dañal hitande malal hitande ɓuural hitande udditare ɓamtare yaajede yo Allah hokku en 2025 kala ko musno en e 2024 wonata tan en belamma e oɗo 2025 on wiyama hitande jaam hitande ujunnaji 2 e 25 Allah jarama on jarama